Voilà. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɓe yiɓɓe, on hiwrama, on salminama, on lamdama si tawi hiɗon e jam, onon e ɓeygureji moɗon. Allah hara okkora en ko wona ɗaɓɓede kon, danda en ko hula moola kon ka aduna ɗo. O danda en kadi ko hula moola kon ka laakhira. O okkora en ko wona ɗaɓɓede kon ka laakhira kadi. Par ce que ko ɗum ɗo woni ko fewndi e aduna on, e mayde nden fof, yani aduna yo laakhara yo. Ko yo Allah okkoren ko faalaɗen kon ka aduna, o okka en ko faalaɗen kon ka laakhara. O danda en ko hula kon ka aduna, o danda en ko hula kon kadi ko laakhara. Haray, e no andirɗon noon, hannde kadi musidɗo mon on hewtiɗo e ko yowiti e émission meɗen on kon, e émission needi e jikkuji men, émission mo anndanore mon doga e alarba kala alarba, télévision meɗen Jamma TV hikkoranɗo en ɗo e Dakar. Haray ko deedi kon heewi weltanike technicien ɓe men ɓen, ko woni e wallitade kon ha hito ngon e image on no yaltude côté ji ɗin fof à travers le monde entier. Vraiment eɗen félicité ɓe. Haray noon no andirɗon noon, e saynde fotuɗen ɗo kala e moññintina e fatundeji waɗuɗi ɗin, ɓay ɗon andi vraiment e ko dambo hoggo ngo en fof reweten e muɗum. Donc fatundeji waɗa e cenɗe fop, e haray hiɗen tori côté ji ɗin fof kadi yarlagol yaafo ardiɓe meɗen ɓen e ardiɓe julɓe. Haray enen kadi o yaafo en si o ƴettita en. Par ce que, nani fatunde hande kadi yurmunde ko tawata hara ɗum no tuusi hewɓe, kono ɓay ko Allahu on woni ko jattiti, ko kanko jeyi, ko kanko natti kadi ka makko, haray ala ko wawɗen, haray ɗen tori musidal ngal fop yarlagol yaafo. Donc, no andirɗen noon, e hande kadi en fottitiɗo ko yewteten e nder toɓɓe ɗiɗi malla wiyen toɓɓere wotere, mais hinde buumi ɗon ko piiji buy. Ko ɗum wonda ɗum, ko ɓe enen surtout waɗayɓe métier ɓen. Enen waɗayɓe métier ɓen hande, ko fokke memen ɗon seeɗa kadi. Ɓay ɗon andi, ka wi'i ka gurdan ɗo, ko jannguɗo e waɗowo métier, fayda ko ɓeɗo ɗiɗo woni ko jogiti e aduna on. Ko jannguɓe ɓen e waɗuɓe métier ɓen. Donc, en yewtiɗo moƴƴa ko wayna seeɗa e programme fi jannguɓe ɓen, honno situation comportement ji maɓɓe ɗin à travers leur maître ou à travers leur, comment dirais-je, professeur ou directeur. E ɗum noon fof yewtiɗo ko honno ɓe comportori e sengo, e karamokoɓe maɓɓe, e mawɓe maɓɓe, e jama yaadeteɓe ɓen, e yewti ɗum ɗo moƴƴa. Ɗon andi lan naali, kono eɗe yehi ha un certain niveau hatti ɗon taw. Mais hande noon, en tuusay seeɗa ti fi waɗayɓe métier ɓen. Donc, si namano métier, haray il y a beaucoup de choses qui entrent dedans. Parce que on andi, métier no heewi façon. E yewti métier no heewi façon. Tailleur ko métier. Même o journalisme ko métier. C'est-à-dire, waɗoɓe menuiserie ko métier, pâtisserie ko métier. C'est-à-dire, no heewi, wawata si lintude fof. Mais hiɗen andi naata kadi domaine ji heewɗi, e ɗin konko wiya ko métier ɗon, tawa hiɗe yiide toon kadi maanago. Hiɗe yiide toon kadi, woɓɓe men no yiide toon kadi ko sabbanoki. À travers comportement wonɗi nder, so en inni comportement, c'est-à-dire ko neediji wonɗi nder ton ɗin. Neediji e jikkuji, c'est-à-dire clientélisme on ko woni dogude nder ton kon, ɗum ɗon ko fof ke yewten ɗum ɗon kadi seeɗa. Haray ɗon andi o na ko juuti ha, ɓay pellet, hay e goto e men wawata wonde ka hoore leydi ɗo, tawata o janngaali, o waɗaali métier. Ko honɗum o sakkitorta e wiigol, wondema kanko himo ninsi. Ko waynata himo ninsi. Est-ce que vous voyez? Ko waynata himo ninsi, parce que deden o wayna himo ninsi ko janngaali kon. Ensuite, himo ninsi ko waɗaali métier kon. Ko ɗum woɓɓe yaha ha déjà ɗum wontana ɗum, c'est-à-dire crise. Wontana ɓe crise, du coup ɓe faɗi geɓe wonaɗe ɗaɓɓede ɗen ka aduna ɗo. Donc, jande nden en yewti ɗum ɗo, il y a plusieurs façons d'éducation. No heewi façon ji jandeji ɗin. Alqur'ana, e jande école, franco-arabe, sitga ɗum non, en yewti ɗum non. Donc, métier on kadi, comme on vient de le dire tout de suite, il y a plusieurs métiers, il y a plusieurs sortes de métiers. Maintenant, e yahay pas à pas, yeru seeɗaji. Ɗum ko honto fuɗɗorten? En fuɗɗoray taw e ko wiya kon wano pâtisserie. On andi pâtisserie ko nokkure, c'est-à-dire ko nokkure nde tawata hara piiji no moƴƴine ñaameteeɗi, piiji no defe, no sa'e, no juɗe. Siga ɗin piiji tawa goɗɗum ɗum koko glacete, goɗɗum ɗum koko wulnete, c'est-à-dire on ko domaine mo anndanɗa hoore ma ko defu ngu ala nando. On pâtisserie, piiji buy a yi'ay nder ton. Mais no wonira non nder ton, règle ji, c'est-à-dire règlement intérieur waɗa ɗon ton, e à travers comportement wonɗo dogude on, on tawi nokkeeli go yiida yaada. Ɗum non no heewi ka woni waɗde. Du coup, calendrier énuméré ɗo haa para, calendrier waɗe, c'est-à-dire ou bien wiyen loi hette, sariya on o hette, o walline, mo be kamɓe gollayɓe ɗon ɓen, mo be ara haalane sariya on ko ni e ni e ni dogirta, ko ni e ni e ni dogirta. Donc, yahoya haa un certain niveau, ka premier fof, ara yo alhamdulillahi. Mais no juutirta non, yaha haa tawa vraiment, wona ko woni kon ka kaydi, ko ɓe jannguno kon ka aranum, fii sariyaaji ɗi, wona ɗum ɓe woni huutorde. Soit ɓe huutorde piiji ɗin par favoritisme, disons népotisme. Népotisme. Ma wiyen giɗo sabu yaagal. Ɓe huutora piiji ɗin nder ton, ɓe gollira ton sabu yaagal. Giɗaale, giɗaale. Ou bien ɓe naatora nder ton janfa. Ɓe naadora ton wujjugol. C'est-à-dire, no heewi façon quoi. C'est-à-dire, ko ɗin jikkuuji wonɗe yewtude e on domaine ɗon, e on baŋŋe ɗon. Ko honno non ɗum ɗo woni ko yiireten, maa ko honno woni ko no woni e feƴƴirde fewndo o saa'i, ɓayde yi'ude, e on anndi fof en, e wiyetike jama on. Allah tagi fof o fonnaali. Donc, hiɗen anndi ko noone honɗum e yimɓe naatata ka pâtisserie, ka ente pâtisserie ou restaurant, ou disons, e siga ɗin domaine ji. Hein? Hiɗen anndi ko honɓe naatata e ɗum ɗon fii ñaamugol. Est-ce que on faami? Donc, ɓen naatayɓe ɗon, e hiɓe anndi, hiɓe senndindiri, kamɓe gollayɓe ɓen, deden, hiɓe senndindiri, mo naati ɗon, ko honno comportement makko on, c'est-à-dire ɓe yi'ay mo tun, ɓe nayi ko ɓe innata ko l'apparence est trompeuse. Ɓe yi'ay goɗɗo tun no wara mo ɓorni, maa mo cippoda e oto, donc ɓe anndi oɗo way. C'est vrai, c'est un gars qui est vraiment riche. On faami? Jooni non, ɓe ƴettitira on ɗon siga non. Donc, accueil mo ɓe watta on ɗon on, e à travers hedditiiɓe yaha ɓe, menen hoccitoto ɓe yaha, on tawa e comportement ji ɗin, c'est-à-dire teddule ɗen hara no manki, teddule ɗen wonaali goote. A yehii ɗon fof ko huunde wootere faalɗon, ko goonga. Mais moyen ji mon ɗin on fotataa ɗi. Vraiment, sa woni ɗon seeɗa, a yi'ay no woni e feƴƴirde non côté ji goo. Digu ko ɓe hittinanta oɗa kon, innaaɗo no mari moyen on, an ɓe hittinantaama ɗum. Ka aranun non, ko mi yetti on kon, ka aranun haray tout est ok, mais au fur et à mesure, haray piiji ɗin no wodde rétrogradé, no yiltitorde ɓaawo ɓaawo. Étant donné que wonaa ɗum ɗo woni ka sariya. Donc, comportement ji ɗin, ka wi'a ton wondema haray fof no arata, aray fotta, tawata non hara hii ko on seeɗaaɓe suɓaa fii yo tolnu ɓen hoɓɓe ɗon, ma ou bien ko on seeɗaaɓe suɓaa yo gollu nder ton. Donc, hiɗon doit utilisirde sariya wonɗo nder ton on kadi. Si ɓe wi'i no on fof fotata nder ton, annde haray fof fotata. Kono non sariya on ɗon no hetti wondema fof no fota nder ton. Donc, alaa ko sanni ɓeya, wikki ɓeya, mi ɓure tanjinaade. Donc, kono no waɗude. Hiɗe yiwde no waɗude. Donc, ɗum ɗon, wonaa mawɓe woni waɗde, ko o génération actuelle, o génération fewndo o saa'i ɗo. Du coup, ko ɓe woni naatde ɗaɓɓa métier, rewa non ko gorko, rewa ko debbo. Déjà, so ndaari wano o programme pâtisserie, on tawa la plupart ko rewɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗde nder ton. Donc, woɓɓe comportoray ton juste comportement ji goo no ton, comportement bizarre. Du coup, kamɓe ɓe anndi ɓay tun c'est un lieu public. Tout le monde, c'est-à-dire tout le monde sillonne là-bas. Haray fof no ginda e ton, hiira ton. Donc, ɓe comportora façon goo fii yo ɓen ɗon apprécie ɓe e piiji goo no ton. Donc, ko ɗum ɗon non wonɗen e retirude woɓɓe jama on. Parce que anndi huunde wonaa sa, c'est-à-dire a ne'anike huunde, a heɓaali. Wonaa sa waasi needi e mayre, heɓataa nde. Donc, no woodi woɓɓe yahayɓe ton juste pour des besoins. Pour des besoins, c'est-à-dire besoins individuels, wiiren non. Hara ko piiwoy maɓɓe kamɓe tun, fii maɓɓe rek, mais ko ñaametee. Ɓe yahaa ton ɗaɓɓugol goɗɗum goo, ɓe yahaa ton ndaarugol ndarɗe goo, non. Mais ko e nder ɗum ɗo woɓɓe kadi profitata, Du coup, woɓɓe no anndi nder, si yahaama façon yimɓe ɓen fof fottay ɗon. Ko ɗum woni o yeetaade comportement ji ɗin nder ton no kaani. Woɓɓe ɓen no comportora, wa si en nayi na, wona, si en nayi na golle naɓi ɓe. Donc, ɗum noon koko duwa accugol. Woɓɓe no toon comportora, way sa yii ɓe tun annda, hii, goonga hay si tawi woni ɓe jogotaako deftere nden, kono a yiyay ɓe tun annda, hii, ɓee ɗoo ko e famille mo anndanɗaa hoore ma, oui, une famille qui est noble, une famille qui est appréciable, vraiment, koko ɗaɓɓaa kon, hakkille ma ko ɗum okkata. Haa a yeewu toon, annda ko honɗum woni e makko. Tawaale, oui, bien sûr, koko woni e makko, ko pansuɗaa kon e makko, tawi ko ɗum validete kadi. Tawa ko ɗum confirme toon kadi. Du coup, a tawi ko ɗum woni toon. À travers son comportement. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon fof no waɗa. Hiɗe yi'ude ɗum ɗon fof. Parce que anndi o sociologie ko ko yiyata, c'est-à-dire, e wi sociologie, c'est l'étude de la société. Jooni noon o sociologie ko yewtugol ko honno jamaaji ɗin wayi e hakkundeeji maɓɓe. Ko honno yimɓe ɓe wayi hakkundeeji muɗum. Jikkuuji ɗin, neediiji ɗin, ko honno ɓe wayi. On faami? Hara o sociologie no heewi façon. A étudier goɗɗo psychologiquement, étudier goɗɗo physiquement, étudier goɗɗo, c'est-à-dire, moralement. Piiji gon ton, ta e déjà, ɗum ɗon fof no ton. Donc, haray hiɗen duwa wattande yilla e ɗum ɗon moƴƴa koye na seeɗa. E sonnaaɓe ɓen, mo, c'est-à-dire, métier ji ɗin, o yiyay jooni hay sonnaaɓe ɓen no waɗde métier ji ko tawata hara ko worɓe ɓurata hittinde e mum. Ko worɓe ɓurata e yiyeede e mum. Parce que no woodi so existe. Ça existe. Woodi. Il y a, c'est-à-dire, il y a certaines femmes aussi qui sont devenues maintenant des, c'est-à-dire des électriciens. Électriciennes, pardon. Ɓe non fof no ton. Ɓe mon, ɓe watta e courant, ko woɓɓe no ton ko plombier ɓe. Hara ko jon pensée maɓɓe, juste yo ɓe heɓu métier. Ɗum woni métier on, donc, c'est un lieu qui est climatisé, c'est là-bas que je vais travailler. Non, c'est pas ça seulement. Métier, si yehi ha a wawi mo, haray ha bo lix. Ɗum ɗon fof a heɓay. Parce que komo hirni, ko gonga yo komo hurni si hiira. So hurnaali o hiirata. Ko sa wulni si wela. Selon Pular on ko wi kon, ko sa wulni si wela. Sina ɗum, sa haɓɓitike a welnay hara wulaali, vraiment ko sakkitorta ko regretté, ko regrettugol, ko ninsugol. Donc ko ɗum ɗen wattande yilla, surtout son jaajiraaɓe amen, miñiraaɓe amen, banndiraaɓe, goreeɓe fof. C'est-à-dire, ko ɓe woni waɗde ɗum ɗon hannde. Mawɓe men min feƴƴi, no, c'est-à-dire nos grandes sœurs, wiren noon ɓe kadi feƴƴi. Ɓe soit woɓɓe jombaama yehi, ko ɗum yelani ɗen ɓe. Woɓɓe hannde no wondi e moodiɓe mum, no wontiri wo, kamɓe ɓe ɗofti ɗon, parce que mo anndi mo jannga, waɗaali métier, no anndi toujours haray on no sabbi mo. Ko travail ménage, c'est-à-dire ko golle suudu sabbi mo. Ko golle suudu sabbi mo. E hay, c'est-à-dire hay haala makko fayda, ko kara han wonata ko woniri concret. Hay yewtere makko nde wonta concret. Hay so yewti kara han fayda, ƴettete ɗum en compte. Du coup, hay nokku ka o inspiroto fii yo yewtu alaa. Kono hay Allah tagi fof ka aduna ɗo fonnaali ka haqqille, o tagi fof fonnaali ka miijooji, o tagi fof fonnaali ka keɓal. Ko ɗum waɗi haa si aduna no yaadude e koyɗe ɗiɗi ɗen. Ko ɗaɓɓetee kon no heɓaade. Nde wonde kadi noon fayt waɗay. Ko koyngal ɗimma ɗon fayt no waɗay. Anndi tuma inna heɓuɗo perdi, donc no hulɓinii quoi. Donc tuma innaaɗo alaa, ñande goo tawi. Donc ɗon kadi a tawi way. Noon aduna way. Awa o métier, rewa ko debbo, rewa ko gorko. Ko fof woni wakkilaade o métier. O métier noon ko métier, c'est-à-dire hannde so on remarque, on tawi métier on no woodi, heewɓe meɗen wiiɓe kañum donc wonta ka fewndo, ka fewndi ɗo fof no yiɗi ɗum. Fof no alaa ɗum naata maçon ma menuisier ma jiiɓugol nebbam machine. Du coup no jarani ɓe yawgol jooɗo e baarum café, Donc jooɗo ɗon inna way Macron e Joe Biden no waɗi ɗum ɗo, no yaltiri ni, no nattiri ni. Donc c'est tellement grave, c'est tellement grave, no hulɓinani en tawata haray e ko anndanɗa hoore ma alaa hay e gooto hittinoowo fii combat, c'est-à-dire combat o wonaa goɗɗo wonɗa mo waɗande, na goɗɗo wonɗa waɗande combat on, combat on ko hoore ma wonɗa waɗande. Sa waawi métier, na goɗɗo waawanɗa. Sa waawi métier ma on ko fii ma, c'est-à-dire no woodi on tuma côtéji ɗin fof, si a waawi métier côtéji ɗin fof, ya anndu sa heɓi mo nafuɗa o, mo nafuɗa, anndu on récompense ɗon, ndin joddi ɗon ko an artanta. Anndi kala ko waɗɗa ko fii ma. Donc hiɗen duwa wattande yilla moƴƴa koyna seeɗa. Métier wata mo wo minimise métier. Métierji ɗin fof, hay gooto ɓurɗo goɗɗo alaa. Il suffit que compétence o yo naatu rek. No woodi hannde woɓɓe jannguɓe, tawata hannde ɓe janngi ɓe gayni, mais hiɓe waɗde maçon. Woɓɓe no waɗde taxi moto, woɓɓe no waɗde menuisier. Han? Woɓɓe ko tailleur, woɓɓe no waɗde ko innete kon kadi infographie. Peut-être vous savez ko ɗon, peut-être ɗon ɓuri lan anndi ko innete infographie kon. Infographie ko, c'est-à-dire ko jannde nde anndanɗa hoore ma hara ko golle machine, golle machine, golle ordinateur, c'est-à-dire informatique. Fii créyugol wano ticket publicitaire, pas bande de publicité. Ko ɗum wiyetee infographie. Han, so remarque nokkeeli heewɗi wano boîte hoy sino moƴƴinaa ni, o yiyay ɓe waɗi kooli kaydi hoy ka sera. Ɗum ko ɓen waɗayɓe ɗum ɗon, ko ɓe wiyetee les infographes. Han? Ɓen ɗon moƴƴinta ɗum ɗon. Ko ɗum ɗo wiyetee infographie. Donc ɓen ɗon, ɗum ɗon fof ko métier. On faami? Goɗɗo na ya janngo tun gayna inna, donc ɓay a heɓaali golle a watta métier, non. C'est pas ça. Même ko innete journalisme ɗo, ko métier. Sa wawata e mum, a hokkotaako. O journalisme, sa waɗaali formation mum, ɗum kadi haray fayintin no heddani ma. Du coup, parce que ɓe innay, kala domaine mo natta e mum, affaire journalisme, il faut que heɓa source wonɗo, source fiable. Kala ka ƴettata information ji ma ɗin no, yo taw hara na wi'ugol mi sikki tun. Sa ƴetti information wiiɗo mi sikki tun, anndu haray ko a woni ukkude hoore ma e problème. Accu haa laaɓana ma, ma heɓa source wonɗo fiable. Ko ɗum ɗon, après gollitira ɗum ɗon. Sina ɗum ɓe zappete, ya, c'est-à-dire e domaine journalisme on no toon ko ɓe innata kon zapper quelqu'un. Hein? Ɓe zappay pi ko wonɗa yewde kon, ɓe waawi bontude, ɓe itta ɗum ɗon few. Parce que ɓe anndi moƴƴanaama de den, moƴƴana kadi e lieu ka wonɗa gollude ɗon. On faami? Haray ɗum ɗon fof ko wattango yilla. Ko innete kon métier, ko, c'est-à-dire ko neene piiji heewuɗi woni ɗon, neene ngurndan ɗan fayda woni ɗon. Si a faami, c'est-à-dire a janngi, ko sa janngi a gayni, ko honɗum waɗata? Ko utiliser. Wowti luubeede ka suudu si o yaha école, tawa hay ittu kooƴe, ko yo luube taw. Ɓe piya mo fii yo yaw ka école, ɓe piya mo fii yo yaw métier, ɓe piya mo fii yo gollu tun, kanko o wowti ɗum ɗon. On ɗon so ari ka ma, ko honɗum haanɗaa mo waɗude? Ko ya yeggintin mo ko piyaa kon. Si o etike haa o ari ton, ko ya yeggintin mo ko piyaa kon. Ko honno yeggintinirtaa mo ko piyaa kon? Du coup, ko ya jiñin mo. Sa jiñinii mo, yewtere no ton nde pooɗirta neɗɗo on paykun kun ka ma. Tawa hara hankadi, si weetii bimbi, ko kanko tigi jiñata, immoo yaha ka lekkol, maa immoo yaha ka métier makko. Kono non ko anndangol ngol. Mawɓe makko no waawi mo forsude e nder jontere, jonte ɗiɗi. An kadi e nder ɗen jonte ɗiɗi ɗe ɓe woni piyde mo ɗon, o ara forcé. Si o ari tun, an soulage mo. No woodi no appréciirta mo. Hara so o yii ɗum ɗon vraiment, kanko tigi hara mo welti e kanko e goreeɓe makko ɓen. Ñande mo ka jonte tati ɗe yonata ɗon, vraiment hara o woowi. Weeta e tun o inna e min mi yehi ka lekkol. A fuɗɗike mo nelde on tuma goɗɗum goo. He ɓay a janngataa, ar yahanaa lan ɗoo. Ɓay woni a yahataa lekkol, mi piyii, mi ronki. A waɗi hoore ma tun aaden criminel, mo aaden mo yiɗaa anndude goɗɗum. No gasa ñande goo ko yetto on, he, min non mi waawataa yaade ka nele han, min mi yehi ka lekkol, jooni mi yehi ton, ni ni karamoko amen hewti, ma mi yehi ka métier, c'est-à-dire hara woodi ko maître makko en jeñiniri mo ton. Parce que kamɓe ɓe anndi taw, deden, kanko o anndi taw deden, ko wona o piyeede ka suudu kon, ɗum non o piyataake ka école, o piyataake ka métier makko. Ko jannde woni ton, ko multugol woni ton, ko ñaaɗi wo maa ko sali wo, ko ɓe, hiɓe waawi mo multude. Parce que kamɓe ko ɗum ɓe ɓannira, na piyugol de. Ko ɓe ɓannir, c'est-à-dire ko honɗum karamokoojo ɗaɓɓirante, ko honɗum naɓirta paykun maa ka karamokoojo, ko ko ƴaɗɗi kon ka suudu, karamokoojo on kañum ko yo eto ɗanna. He, ko ɗon woni problème on. An karamokoojo on ko ya eto ɗanna. Mais hannde noon, localité ji heewɗi no woodi. Je vous assure, karamokooɓe ɓen déjà, côté ji ɗin fof, ko ɓen ta, "E, oɗo noon jaka oɗo, oɗo ko mbabba waɗi hoore mum ka suudu. Ɓay noon a waɗi hoore ma toon, menen kadi men hollete ɗo way. Ɗo ko menen anndi fii ɗo." Ɓeya luubo mo to ara kan kadi ɓe na, "E, ko forcé warde ka école ɗo, ma ko forcé warde ka atelier." Mawɓe makko ɓe inna, "O, mi piyu mo haa men hewti ɗo." Ɓe na accee ɗon, ko hedditi ko accee ɗon. Tuma o yaltata ɗo, o hara men aransi. Mawɓe makko ɓen huccita e tun kamɓe kadi ɓe waɗa baaba ko mawɓe makko ɓe waɗi kon. Ɓe nayi jaka ko goonga ko mawɓe ma ɓen wonma luubaade kon. Du coup ko jaka ko non wawɗa. Ɓay no jaka ko non wawɗa, menen ɗo ɗum eɓɓataako ɗo. Ɓe luuboo mo. Fii yo paykoy hedditi ko yo jalu mo. Ɓe luuboo mo, ɓe luuboo. Non, c'est pas ça. A violi loi. No woodi sariya no piyirtee paykun. No woodi sariya hay mawɗo no piyirtee. Hara na sawru dey. Ka konnguɗi. Ɗum no woodi. Anndi daragol, mi jonna e misal, mi waɗa ɗum non entre parenthèse. Anndi daragol ka juulirde, wiya nde juulirde ɗo ko menen jeyi nde. No heewi e mokobaaɓe meɗen, e ɗuuɗuɓe ɓay, e min ɓe ari e lanndagol lan ɗum. Yeru ko mi anndi e mum kon, e mi fuɗɗi jaabaade. Yeru ko mi fuɗɗi jaabaade kon, ɓeyni donc, e habo mi jaɓanama. Parce que ko ɗum waɗi, hay si ɗa anndi huunde, mokobaa ko mokobaa tun e hoore ma. Si juulirde darnaama ka, e hoɗunde, wata wi juulirde mon. Si pullo ari to, wata pullo wi ko juulirde an, menen fulɓe ɓen. Ma juulirde an, menen soosooɓe ɓen. Ma juulirde an, menen olofɓe ɓen, wiiren non. Non. Kamɓe ɓe yeeti honɗum? Ɓay fof ari mottondiri, woɓɓe fuɗɗi vanzaade. Ɗo nde juulirde ko nde didete, ko menen didi nde. Nde ko menen kafi fii nde. Nde ko menen jeyi nde. Nde juulirde, ɗum ko menen jeyi ɗum ɗo on. Anndu mawɓe wi, ko ɓe wi la, o hoye. Min ɗo, en tant que ko min woni mawɗo hoɗo ngon ɗo. Juulirde nden, oɗa jeyaande, ɓeeto jeyaande, on jeyaande, mi jeyaa juulirde nden. Ko juulirde julɓe ɓen. Ko juulirde julɓe ɓen. E si feƴƴii ɗon, juulirde nden, nde woni juulirde julɓe, almaamiijo men ɗaɓɓaaɗo almaamiijo, almaamiijo fulɓe ɓen. Men ɗaɓɓa ɗo almamijo e sosoɓe ɓen. Men ɗaɓɓa ɗo almamijo e, c'est-à-dire olofuɓe ɓen. Non, men ɗaɓɓa ɓen ɗon ɗo. Ko almotoɗo julɓe ɓen, ko almamijo wiya ɗon, ɗaɓɓa ɗon, ko on ɗon men ɗaɓɓi, almotoɗo julɓe ɓen fuu. Ko on ɗon men ɗaɓɓi. Wona almami kaari en dey, parce que si waɗirama non, adda e joni hare. Kono addirta hare, du coup, hankadi si on almamijo ɗo woni yeeso, ñande woni o arari wo, ko ɓen ta, "Ah, ɓay ɓe maɓɓe ɓen no ɗo, ndaaren lonto makko ɗon." Andi boni, na non. Mais joni si tawi woni ko almamijo julɓe ɓen ari. Si goɗɗo ala ɗon, wona innugol ndaare leñol makko ngol watten goɗɗo. Ko ndaare gaynowo wo place makko on hendo on, ɓay hande woni o arali. C'est très simple. Awa ka lekkol ji, ka éducation ji, côté ji ɗin fuu, ko non haani yaarude. Fayɓe ɓen fof fotata. Fof fotata hakkil, fayɓe ɓen fof fotata hakkil. Je vous assure, hein, no woodi naate ko ɗo école, hara kanko wonta tout dernièrement naatugol école. Tawa woɓɓe non tappito wano 5 ans, 6 ans. Ko e ara ɗo ko e raafula ɗo ɓen ɗon fof e anndugol ko wona e waɗeede ton kon. Ko no waɗi ɗum? Parce que Allah tagu fof fonnaali e ɗin domaine ji kadi, fof ke annden ɗum ɗon. Donc, awa, si paykum ma iwi ka suudu ari, anndutu ko ittimo ka suudu, ko yo aro ɓeyda needi ka ma, ko yo aro ɓeyda gandal ka ma, ko yo aro kan o heɓa kay, o heɓa gandal ka ma. Donc, so ari heɓugol gandal ka ma, tawi ko ekkitirtamo ko luubeede e yennugol. He, anndi ɗon ngon ko kara han gandal ɗaɓɓangal ngal heɓorta ɗon. Aray ɗe duwa watta nde yilla e ɗum ɗon kadi. Moƴƴa non. Donc, iwen e on domaine ɗon kadi. Arten on to. No wayi ko yewte kono, donc, ɗe, ala ko waweten ɓaagude hay nokku. E ko wona yewtede kon, ɓuri wonɓe appliquede ɗum ɓen, wonɓe wadde ɓen. Parce que a nanay tun yewtere nden, saɗa andi hiɗa waɗude, nde tuusete kisangoy. Parce que yewtere ko non. Sa andi tun hiɗa waɗude, vraiment an tigi a yiitoto nder ton. Mais sa andi ala waɗude, kono hiɗa yiide wonɓe waɗude, a yiɗnay, "Ah, ɗum ɗo ko sifa kaari e wona haalede ɗo." On faami? Donc, wona non ɓen ɗo wonɗen haalde fii mum. Innayɓe ko sifa kaari e wona haalede ɗo, wona ɓe wonɗen haalde fii mum. Parce que si landama, ko hombo ɓuri bonnude ka aduna ɗo? Hombo ɓuri bonde déjà? Hombo ɓuri bonde jikku ka aduna ɗo? An, ko hombo ɓuri bonde jikku ka aduna ɗo? Ko hombo ɓuri wasude needi ka aduna ɗo? Si ɗum landama, yoga e meɗen, mi anda si no woodi jaabotoɓe. Parce que ko ɓe yiyata ko woni hoore maɓɓe kon. Ko woni hoore goɗɗo kon tun ɓe yiyata. Du coup, si innama le awa, ko hombo ɓuri bonde ka aduna ɗo? Hi? Ko hombo ɓuri bonde ka aduna ɗo? A ƴetta e hoore ma taw. Ko an ɓuri bonde ka aduna ɗo? Parce que ko rondiɗa ko yo ɗum ɗo maapine. Hiɗa huli ko jogiɗa kon, ko bonki, c'est-à-dire bonnere kon ko waɗɗa ko kun fanɗi wo, hiɗa huli wata taw hara kun ɗon no ɓuri bonnereji ɓeya ɓen. C'est-à-dire a mejjitoto fii ma taw. Na wi kaari to no boni, ko on ɓuri bonde. Hara an déjà taw ko an ɓuri bonde. Parce que ala ko wi kaari to no ɓuri bonde, an hiɗa ɗon. Gila ɗon taw ko yeetiɗa ngol konngol ɗon kaari to no, ko on ɓuri bonde. Andu ɗon taw siko faamowo o faamima. Ngol konngol ɗon, a duwaka ngol yaltinde. Gila ɗon o moƴƴi e hoore ma, parce que kanko o haalali ma ɗum. Ko bonɗa o kanko o haalali, mais kanko o boni a jokki e haalugol ɗum, ko kaari ɓuri bonde. C'est-à-dire a haalimo, fukki wattane yilla, konnguɗi ɗin, sino yewtede, mo be yo yiw ko woni e hoore mum kon. Wata ƴettu ronda goɗɗo. Bonondaji ɗin ka aduna ɗo, mo be yo rondo bone ko jogi ko, mo be yo hilno ɗum ɗon. Ta darde ko goɗɗo go rondi to. Ko woni e hoore ma ko yo ɗum anine, musidɗo. Donc, na ko satti woni ɗon. Si innama ko mbo kadi ɓuri moƴƴude, hein? Wi ko ɓeeɗa. Tawi de ko an ɓuri moƴƴude. A anda. Wi ko, moƴƴugol ngol, ɗum ɗon kaka Allah iwrata. Ma ƴettu ɓaaga e ɓeya to. Ina ko ɓurɗo lan moƴƴude jikku o, kon ɓuri lan moƴƴude. Lanni. Lanni. An hiɗa andi toujours ɗa waɗi hoore ma place on, c'est-à-dire an hiɗa waɗi hoore ma, hiɗa jippini hoore ma e ɗen bange ɗon. Parce que goɗɗo wata mawnintino e on domaine ɗo, wigol min miɗe laaɓi, min mi bona. Non. Ɗum alanaama musiɗɗo, ɗum alana en. Est-ce que vous voyez? Ɗum alana en. On anndi ko ɗum waɗi en yewtay kono e mawɓe men ɓen, ɓe accani en piiji buy ko yewten. Kono ko seeɗa seeɗa ñomintirten ɗum ɗon. À travers la sociologie, nous allons partir, c'est-à-dire nous allons exposer quelques termes, pas à pas. Ko pas à pas wonɗe yaande terme ji ɗin. Il y a plusieurs branches, il y a plusieurs sortes de branches que nous allons énumérer ici. Mais inchallah, au fur et à mesure, e waaway ɗi addude ɗo, mo bee annday ko honno doit gérirde e cas mun on. E wano baŋŋe ko wonde yewde kon jikki, wano jikkintooɓe inna kañum métier on no feƴƴani métier, ɓe yiɗata yiide goreejo maɓɓe jiwo ma goreejo maɓɓe suka iwruɗo leyɗe Porto no ara, tawa ɓe ɓe fofo e nebbam machine. Donc, a miijitaaki. A miijitaaki woni. Parce que aɗa anndi pellet, si ko sago ma an kadi, a wa'ayno no on yahuɗo leyɗe Porto ɗo wa'i non. E ɓay no woni ɗum ɗo wonaali. Wonaali goɗɗo waɗi. Hi? Ko si ko goɗɗo waɗi, yaha seera mo inna coûte que coûte, an kadi o naɓete ka o naɓi o waɗa ɗon. Donc ça peut être. Donc a trouvanay hoore ma solution ji ɗum ngon senngo ɗon. Kono noon iɗa anndi wonaa kanko waɗi. Kan kadi wonaa kanko waɗi haa yo yahu leyɗe Porto. Wonaa kanko kadi puusuma haa ya wonu jiiɓoowo nebba. Ma ya won jiiɓoowo, honno wiyande lam, jiiɓoowo siman. Ma wonaa kanko wi'i ya won jiiɓoowo farine. Non. C'est que ko taguɗo on on, onon ɗiɗo taguɗo on on, ko on non waɗi senndindiri. Ko on senndindirta piiji ɗin. An kadi non ɓay alaa mo tortoɗaa. Alaa mo ɓuri tortoɗaa ɓuri on ɗon. O waɗɗo o naɓi oɗa leyɗe Porto accu ma ɗon. Ko on ɗon tortoɗaa kan kadi. Si mo waɗe ma ɓay ko yurmeteeɗo. No gasa hay sa yahaali kono a heɓay ko fotata ko yahuɗo leyɗe Porto heɓi kon. Où est le problème? Na yan settinen hoore, sa yi woɓɓe no warto immoɗo doga ya pandito ma naata e ndiyam warto. Ko siga ɗum, c'est-à-dire ɓe ƴetti ko ɓuri ɓe quoi. Du coup, ɓe ƴetti ko ɓuri ɓe. Parce que ɓe haɓɓiti ɓe fota e ɓe wawata fotude e mum. Non, la vie n'est pas, c'est pas comme ça. Il y a toujours l'inégalité entre les hommes. Il y a toujours l'inégalité. Konto foteten kaka sariyaaji, droit et devoir, c'est tout. Droit et devoir, ɗum ɗon en fof hiɗen fota e mum. Ko haanɗa heetude kon a hettay. Ko haanɗa waɗde kon kadi a waɗay. C'est très simple. Hein, c'est très simple. Mais ka keɓal, ɗum ɗon de, ɗum ɗon musiɗɗo, si Allah no haaji ya heɓu, à travers wakkilaare ma nden a heɓay. Mais ko no woodi woɓɓe wakkilotooɓe haa inne e kaari wakkilike haa, kono vraiment, désolé. A yii. Désolé ka tawa o anndu aray ɗon on ko échec woni ton. Ay ka. Donc, ɗi nduwa wattande yilla e mum moƴƴa ko ina seeɗa. Kay ɓay noon haray hiɗen anndi no gasa e wawa heɓude auditeur jo gooto wawata participude ka émission ma ɗiɗo. Ɗo en homude émission o hannde kadi ka 78 116 82 38. Déjà no wawi accitande en ɗon numéro on, ndaaren si tawi woni en heɓay auditeur jo ko wawata no gasa témoignude ɗo ko anndi e fee ko yowiti métier on. A métier on ɗo koko waɗete, a métier on koko waɗete, janngi ma jannga yo fof yo ukko ka métier. Ɗon chômage ala, métier chômage ala. Sa wawi métier ma on a golla e net, a heɓay kadi arsike ma o net. Ay jooɗo de wiye wondema ɗum ɗo no ɓuri ɗum ɗo. Non. Métier ɓural ala ton. Fop no fota ton. Ko honto ɓurdete? Ko so tawi woni an on a waɗali haqqille ma e mum. Sa waɗali haqqille ma e métier on, sa aray anndu ko an masata haray e senngo ma on. Mais si ɗa waɗi tun a waway. Ɗum non on hayso ko honɗum tigi de a waway. Aray métier on rewa o ko ni o way ma, ko ni o way ma, ko Samba ma, ko Demba, non. Fop waɗay métier. Eɗen tori noon kala waɗoowo métier yo ƴettu comportement ko ɗaɓɓaaɗo on. Ta on tigi yaadu toon e jikku gono toon. Ye, hannde ko ɗum ɗo mi yahat, hannde ko ɗum ɗo moni waɗde. Mi waɗi ɗum ɗo, ils vont m'apprécier, ils vont apprécier ça. Ɓe apprécier lan, ɓe natiri ɗo, yaltiri ɗo. Yaaru ɗum, jokku ɗum ɗon, sikka ko ɗum ɗo woni métier ma on. Wona ƴettu ko haqqille ma fii no waawira métier ma on. Anndu a tardini hoore ma. ne doit pas te comporter comme ça. Tu ne dois pas te comporter comme ça. Kala ko waɗata, faut que, c'est-à-dire, objectif on, waɗu mo. E nder mum ngoy ɗa waawi farjude, y a pas de problème. Parce que parjol e tewagol waɗa, ma anndireede huunde nden, ko ɗum non ɓuri hulɓinaade e tagaaɗo on. Mais métier ma on, si a jokkii mo tun, ɓay ɓe wonɗa yaade e mum ɓen, hiɓe anndi pellet ko wonma naɓude kon. Hiɓe anndi si tawi woni ko golle ɗe wonma naɓude, ma si tawi woni ko pagaye wonma naɓude. Ɗum non fof ɓe senndindiri, ko si ɓe wowli ma si ɓe wowlaali. Ɓay non ko mi yetti on ko, y a certains, c'est-à-dire y a certains cadres ou y a certaines personnalités, ko ɗum non ɓe appréciata, ko ɗum non ɓe yiɗata. Étant donné que entreprise si o développay, wona à travers comportement on tun, c'est à travers la compétence. C'est à travers la compétence. Hein? Ko ɗum ɗon développata entreprise. Non, ko naatugol tun comporte. Ɗum ɗon, si tu fais te comporter, il faut partir, a accita e métier ma o, yaha jokka comportagol tun. Parce que ɗum ɗon ala nando, yahdata hay e fus. Comportagol ngol yahdata hay e fus. Il suffit que tuma gaynɗa métier ma o. Comme mbo yeɗo no comporte tuma watta métier. Personne, personne, o yiyata. Regardez les gens qui travaillent dans les bureaux, dans les différents bureaux. Ko nde tuma ɓe fuɗɗi ɗum, ko nde tuma ɓe fuɗɗi comportement ji maɓɓe ni? C'est lorsqu'ils ont fini de, c'est-à-dire de faire l'application, ko ɓe gayni appliquude métier maɓɓe on, que ça soit ka l'école, ɓe gayni, ɓe waɗi formation, parce que mo gayni ka école, woɓɓe, y a certains qui vont faire la soutenance, c'est-à-dire ko inte kon soutenance. Ɓe soutenay, y a certains aussi qui vont faire le master, le doctorat, hein, les consorts comme ça, tout ça, hein. Gaynoɓe ɓen kadi licence. Ɓen kadi, y a certains aussi qui vont finir, qui vont obtenir leur diplôme de cycle et ils vont faire le, comment dire, le stage. Ko inte kon stage. Ɓe yaha ɓe waɗa apprentissage. Ɓe ndaara ko ɓe janngi ko way, si c'est ok. Si c'est pas ok, ils vont, c'est-à-dire ils vont faire le métier, le pareil. Ils vont faire le pareil. Ara ko siga ko ɓe applique janngi kon ka l'école, ko siga ɗum kadi ɓe watta ka nokku goo dans quelques semaines ou dans quelques mois. Parce que ɗon ko stage. Ko farjutuɓe kaltugol ɓe ka ɓe kali ɗon. Ɗum alaa problème. Kaltugol ɓe ka ɓe kali ɗon. Alors, il faut wattane yilla moƴƴa ko hina seeɗa. Wata mo hawku métier on, en torondira e mo be yo naatu ka métier. C'est ce qui est très important. Mais le reste là, heɓay ma heɓata, ɗum ɗon ko Allah o woodani. An on hiɗa anndi pele ɗa wakkilaade, keɓa, hiɗa wakkilaade. Fii ya heɓu. A wala wakkilaade de fii yo goɗɗo, c'est-à-dire apprécier ɗan, ƴetta ma waɗa n'importe quoi, fii yo ɗaynire tun goɗɗum. Si haaju makko faƴi e hoore ma, tawi ka an haaju ma on ala faƴude, haray importance ala. Kono noon, tant que hiɗa waɗde métier, tant que hiɗa waɗde métier, en fof eɗen anndi. Nous tous, nous avons vécu ça. Nous avons vécu ça. An piiji ɗin, si ɗa waɗde tun, wata haɓɓito, tuma watta métier on. E il faut que fota e patron on, wano salaire ma goɗɗum ngo. Non. Ko ɗum min on, suive objectif ma on. Waawu métier ma on. Sa waawi tun, a heɓay fotata ko woni heɓude kon. Ma hay si fotata, mais wooday an kadi ko yalti toon quelque, ce qu'on appelle la rémunération. Ɗum ɗon a waaway hettoyde ɗum ɗon. Fanɗi wo, ko ende kon pekila o moy, ko fanɗi wo. Kono so tawi woni a ardi ka golle ma pour que mbuuɗi ɗin, a ardi ka golle ma pour waɗugol hoore ma publicité. Hin? Non. Tuma yiya toon goɗɗo waɗi hoore makko publicité wo, ko façon ɗiɗi. Soit o annda goɗɗum. Parce que si mo anndi goɗɗum, ko mi yeeti on kon, ko jama watta mo publicité. No to woɓɓe kadi noon tawata haray ɓe mari entreprise ji, hara ko on domaine ɗon, hara ɓe waɗde ɗin noon publicité. Donc, fii yo jama fof yiw apprécier, a annda way, ils ont des compétences, ils ont, c'est-à-dire, ils ont la compétence. Hein? Annda way, ɓe jogii compétence, ɓe jogii expérience, no ɓe wallira jama e ko ɓe publie ɗon kon. Ça aussi, on peut apprécier ça. C'est-à-dire, no heewi façon quoi. Kono, wano maçon en, menuisier en, A yiyata toon fayda wano rewɓe a yiyata ɓe toon. Mais mi yii noon chauffeur jo rewɓe, debbe, mi yii chauffeur ɓe rewɓe. Hara ɓe doginay auto voyage, ɓe voyage. Ɓe voyage net, pays et pays. Ça, ça existe. On a vu ça et jusqu'à présent, ça existe. Et la dame là, elle existe jusqu'à présent. Himo applique de ɗen golle ɗon. Wona kanko tu. Il y a certaines filles ou certaines femmes aussi qui conduisent, c'est-à-dire les engins, les motos comme ça, comme les taxis motos, les taxis motards, disons comme ça. Hein? Ɓe waɗde taxi moto, ɓe waɗde taxi moto, hara ko rewɓe ɓen, ɗum kadi no woodi. Kono waɗi ɗum noon, ko parce que ɓe anndi ɓe alaa wujjude, te ɓe waawde métier maɓɓe on, mais c'est à travers ça aussi ɓe woni e wuurnude hoore maɓɓe, ɓe wuurna woɓɓe maɓɓe, wuurna famille ji mum ɗin. C'est à travers ça aussi sabu moƴƴo heɓorta. Ɓe waawi heɓude sabu moƴƴo e mum. Du coup, si ɓe ñawlino moto hun kun, ma ɓe jonna kun comme location, golla versa. Ɓe waawi heɓude sabu moƴƴo, goɗɗo soodana ɓe kun, hara ko kamɓe woni propriétaire, hara ko kamɓe jeyani kun hoore maɓɓe, moto on. Ma goɗɗo inna, donc, min jooni ɓay woniri hiɗa waawiri nii, hiɗa waawi oto ma hiɗa waawi moto, donc, tu peux venir, on travaille ensemble, on s'associe. On s'associe, on travaille ensemble. J'ai une entreprise, mon entreprise a besoin de telle femme, de telle personne. Hein? Tawa hara ko siga mon ɓe ɗaɓɓi. O nodda on yaha. Quel sens, quel bonheur. Tawa on tigi woɗo. Kono ko faalaaɓe ɗum ɗon ɓen. Na yalta ɓe hollitoo ɓe inna kañum miɗo ɗaɓde métier, tawa hara ko métier mo anndanɗaa hoore ma. Ko gooto yiɗa ɗum anna, yiɗa ɓadaade siga. Non, c'est pas ça. Nous les jeunes aussi, e koko mi yiyete on ko na yupputugol tuube ɗen. Wiya kañum donc menen e fewndo ka men fewndi ɗo ko yaadu États-Unis, Nicaragua no udditi mere. Hein, Nicaragua, Mexique, Nicaragua, Mexique. E ɗum ko ɗum dabbini ni. Jokke ɗum noon. Je vous assure, acce ɗon métier ji ɗin. Acce métier ji ɗin en fof yimmo ɗe yen. Il y a certains aussi qui vont réussir, mais d'autres aussi, il y aura, c'est-à-dire, ils auront ce qu'on appelle l'échec. C'est-à-dire, ils vont échouer carrément, totalement. Ɗum ɗon noon, jooni noon, tu vas dépenser des millions. Parce que si tu prends ici de 12 000 dollars ou 10 000 dollars comme ça, ça te coûte combien de francs guinéens, disons, ou combien de francs CFA? À travers ça, tu peux ouvrir, tu peux créer un projet. Les 10 000 dollars ou les 5 000 dollars, tu peux créer un projet. Tu travailles ici, tu emploies les jeunes. Tu auras des employés. C'est au fur et à mesure que ton projet va agrandir. Hein? Ça, c'est que, ko mi yetti on kon. Métier, e waɗata enen stage ji buy no ton. E waɗata ɗin information, on no, ɗin formation ji. Pardon. E waɗata ɗin formation ji. Technique, jannga ha un certain niveau. Orientoɗa. Yaha inna donc an ko médecine wonɗa waɗde, an ko jannugol école, yaha orientoɗa. Y a pas de problème. Tu peux, peut-être tu vas tenir. A faamay. Mais il y a certains aussi qui vont étudier jusqu'à un certain niveau. Ils vont prendre une seconde route. Il s'agit de quoi? Ils vont faire ce qu'on appelle la formation technique de montage de projets. Hein? Gestion des ressources humaines. Hein? Informatique. Ɗin ɗon fof, sa waɗi ɗin ɗon, ɗin ɗon fof, ɗin formation ji ɗon fof, parce que a janngi seeɗa. Hiɗa senndindiri seeɗa e ko jannguɗaa kon. Hiɗa waawi janngude, hiɗa waawi liirde, hiɗa waawi anndude ɗum ɗo ko honɗum wi'i e langue ma on. Où est le problème? A waawata waɗde ɗin formation ji ma ɗon jooɗɗa. Sa heɓi moyen ngun ko kun fanɗi wo, si ɗa yiɗi hara ko ñamaande goy, hara ko ñamaande heɓuɗa. À travers les 1 million, les 2 millions francs guinéens. Hara ko franc guinéen ɗe wonɗe yewtude. Les 3 millions. Tu peux commencer ton projet. Je vous assure. Ɗa e fuɗɗaade projet ma. À travers les 2 millions ou 3 millions. Mais konto ɗum noon iwata. Il faut que heɓa formation on. Ko ɓenta kon, c'est-à-dire GRH, gestion des ressources humaines no ton. Ko ɓenta kon kadi technique de montage de projet. A waawi ɗum ɗo, TMP, ko ɗum ɓenta. Si a waawi ɗum ɗo, je vous assure, alaa ko immotoɗa. Ƴe dépensa des millions, fii yaadu tun simple. Annda a resisoyay, annda a resisata. Perdi noon. Heɓen enen kadi fondo moƴƴungo. En tant que génération, en tant que des hommes, des hommes, des bras valides. Heɓen enen kadi ko anndanɗaa hoore ma e waawa utilisirde ka men. Heɓen ka men, gollen ka men. Ko ɗum woni heɓugol jikku moƴƴo, ko ɗum woni heɓugol, c'est-à-dire needi, a acci needi ma ndin a yehi a inni a créé goɗɗum ngo. Je vous assure ko karan resisirta de. Artoyee ɗo woɓɓe iway ɗo Europe arta ma États-Unis to, ɓe ara si ɓe fuɗɗike helde ɗo anglais je ɗen ma ɓe fuɗɗike haalde pular on ɗo, jiɓoɗa Allah e ɓural si ko pular ɓe woni haalde ma si ko anglais. Parce que hay fus e mum ko famata ala. Hay e fus ko famata ala. Jooni noon li boni la boni. Ara ɗo kañum ko costume, cravate, no goonga on ƴetti linci no haɓɓi tun ka daande. Ayne ko ko wona sanoyeede. Il faut qu'on évite ça. Je vous assure, il faut qu'on évite ɗin piiji. En évite ɗum ɗin piiji. Haɓɓoya cravate o inna way ɗum ɗo way ko cravate. Ara no wawa ko sanoyte. C'est pas bon. Na ɗum ɗon anndi leyɗe accuno cosaane ma on, ɗe accuno needi artaya ɗo ɓe fuɗɗo haalde ɗum. Non, minen kam e wonno to non. On tam ɗon feƴƴi. Hanki a wayrano mo inna baabe makko baaben. Han? Ma ora o inna baaba, awa o moyen. Kono si o yahoya haa so artoyo nana e mo inna paahun kun. Kun paahun, anndi paahun ɓay nawyi jooni. Donc, metti gerdude han. Ɓe fuɗɗo ma haalande jokka e jalgol, paahun ɓay nawi kikin tun naati. Ɓe haalay ko ɓe haali o, annda on génération feƴƴino. On génération feƴƴi kono mi anndinama ko ɓe woni ma haalande kon. Sa watna yilla on ɗon, ɗum siga ɗum kon ko ɓe woni ma haalande on. Aray haa tomba e hoore ma, naɓora ma directement, perda équilibre, côté ji ɗin fof. Heɓen fondo moƴƴo, heɓen jikku moƴƴo, heɓen needi moƴƴiri. Ɗum heɓi ke wonon à côté de nos parents. Sen heɓi kaalis o men ko koye fanɗi wo, travaillons chez nous, à côté de nos parents. Hay fuu se mum ko laaworto en ala. Kono au cas échéant, nous allons tout perdre, je vous assure. Maintenant, nous allons arrêter, nous allons fermer porte et fenêtre de cette émission pour aujourd'hui. Maintenant, semaine prochaine, inchallah, si Allah o newni, en fotta e ɗo kadi, e ko yowiti e toɓɓe goo kadi. Parce que, comme no mi wiri on noon, l'émission, il y a des choses qui sont ce qu'on appelle l'infini. Alaa ka lanni. Piiji ɗi no ga ko yewte moƴƴa. Alaa ka lanni. Ko yewta haa accen ko yewtaaka. On faami? Ɓe yewta haa hunduko yoora. Kono do en accay ko yewtaaka e mum. Voilà, merci beaucoup. Haray o weltanaama e côté ji de part et d'autre, et partout là où vous êtes et quoi que vous fassiez. Merci d'avoir accepté de suivre notre émission. Notre émission, c'est-à-dire l'émission Needi e Jikkuuji Men, c'est une émission qui vous parvient tous les mercredis à partir de 21 heures sur notre plateau de Jama TV. Vous allez nous suivre sur l'internet, au Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, tout ça. Même ha ka télé direct ɗo wawi suivre men partout là où vous êtes. Il y a l'application aussi. Donc, si on télécharge, naate tout waɗon application on. Comme no yiroto noon page publicitaire on no feƴƴa ɗo, ko yowiti e muɗum kon. Tout est permis. Tout est permis. Vraiment, on vous adore. On vous félicite. On vous encourage aussi. On se reprend la semaine prochaine, inchallah. Au revoir.